Jam wale mon musibbe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw mon Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo ngam yettinandon ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal hande eɗen goni altine nogas e ɗiɗi lewru avril hitan ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi. Joni paɗen koye jandeji leydi meɗen. Eɗen puɗɗoro e jayde enquête quotidien hono no jiruɗon no ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti e gunɗon jillu ngu ganduɗa hoorejo leydi ndi waɗi ɗum toon to Gambie jokkodiral hakkude leydi Sénégal kam e leydi Gambie. Goɗɗum ko tawate e nder nden ɗon jayde ko on ɗon ziyara général juɓɓinaɗo e oɗo dimanche toon to Tivaouane. Goɗɗum ko tawate e nder nden ɗon jayde tan ko yowiti e ñamru sukaɓe ɓeete en woni tan noon ɓe kolliti kay wonde kay sukara nena e ndin ɗon ñamride sukaɓe tokosɓe ɓe woni tan ɗin ɗon tigguji ñamata ɗum non ko konngudi ɗi ganduɗa kañum woni nden ɗon jayde nde ganduɗa kañum woni e jayde enquête quotidien. Jayde Walf quotidien kañum arti tan ko e konngudi o mo ganduɗa kañum woni men noɗɗote wonde hoorejo jagorɗo woni Abdou Mbow ɗo o wi laana ndi wowa woni tan avion présidentiel o foti tan ko yeyede ɗum ko konngudi ɗi ganduɗa kañum woni Abdou Mbaye tawateɗi e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kañum woni e jayde Walf quotidien. Jayde Sud quotidien kañum ne arti e gunɗon jillu ngo ganduɗa Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi waɗi ɗum toon to leydi Gambie jokkodiral hakkude leydi Sénégal kam e leydi Gambie. O wi noon hoorejo leyɗele ɗiɗɓe garti hen goɗɗum ko tawate nder nden ɗon jayde koko yowiti exploitation pétrole kam e gaz toon to Sangomar ɓe mbi tan nde ko île du Saloum e oɗo saaha kay nena woni e fayre mawde ɗum ko tawate e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kañum woni e jayde Sud quotidien. Jayde Les Échos kañum arti e gunɗon jillu ngu ganduɗa hoorejo leydi ndi waɗi ɗum toon to Gambie wona ɗum ko goɗɗum ko tawate e nder jayde Les Échos ko konngudi omo ganduɗa kañum woni Abdou Mbow ɓe mbi tan nde ko Abdou Mbow waɗi recadré omo ganduɗa kañum woni porte parole mo gouvernement o. Jayde Le Réveil journal kañum finir tan koye ɗin noon député ji ɗi Benno Bokk Yakar ɓe mbi kay wonko holko député ji ɗi Benno Bokk Yakar goni e heblanade omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko kam e gouvernement muɗum. Ɗum ko woni ko konngudi tawateɗi e nder nden ɗon jayde goɗɗum ko ina tawe ko alhaali scandale woni 1000 milliards ko yuti on ɗon Covid. Ɓe mbi tan nde ko Mimi Touré suuti konngudi fewde e ɓe ganduɗa kañumen goni esiraɓe ɓe Macky Sall. Jayde Le Quotidien kañum arti tan koye gunɗon jillu ngu ganduɗa hoorejo leydi ndi waɗi ɗum toon to Gambie honno jirɗon ni kanko e nonɗo makko mo leydi Gambie woni Adama Barrow. Ɓe mbi tan nde ko ɗen ɗon nanodirɗe ganduɗa kay signanama toon to Gambie ko yowiti e ndenka kam e kisal. Jayde Vox Populi kañum yilloyi ko toon to Tivaouane arti on ɗon ziyara général bannoɗo hanki toon to Tivaouane ɓe garti noon ɓe mbi tan nde ko halifa o arti e ko yowiti e ko wiyete ko emploi du jeune ɗum foof ina tawe e nder nden ɗon jayde Vox Populi. Jayde La Tribune kañum arti e gunɗon jillu ngu ganduɗa hoorejo leydi ndi waɗino ɗum toon to Gambie hono no jirɗon e gardini natal mabɓe ɓe kolliɗi kay ko pellite kewɗe ƴettama toon ko yowiti e hakkude ɗen ɗon leyɗele ɗiɗi woni leydi Sénégal kam e leydi Gambie. Goɗɗum ko tawate e nder nden ɗon jayde ko yowiti e alhaali mention de censure ɓe mbi tan nde ko gouvernement mo Ousmane Sonko o saaha kay ko kulhuli tigui e jogui ko wona ɗum ko goɗɗum ko tawate nden ɗon jayde koko wiya Mimi Touré e waɗama épinglé e ɗin ɗon rapport aji ɗum woni tan noon Mimi Touré kañum kay yeddi ɗin ɗon konngudi ko noon kadi o jofanima laamu ngu e holɗo poti rewde ko yowiti on ɗon scandale biyeteɗo les 1000 milliards du Covid. Jayde Li Quotidien kañum arti tan ko e ngal ɗon potital ngal ganduɗa prétend Banque mondiale kam e FMI potitino ɗum ɓe mbi tan nde ko ngal ɗon potital kay ko potital kewgal namde no fewi. Ɗum woni ko tawate e hello arwani nden ɗon jayde Li Quotidien ko ɗum ko ina tawe nden ɗon jayde ko jillu hoorejo leydi ndi ngu wonno toon to leydi Gambie ene wayno tan noon musidɓe men jaydiyankoɓe garti hen no hannirta niyete. Goɗɗum ko ina tawe e nder nden ɗon jayde Li Quotidien ko konngudi Abdou Mbow. Jayde L'Info kañum arti ko e ko ganduɗa kañum woni hakkude jokkodiral hakkude leydi Sénégal kam e leydi Gambie. Ɓe mbi tan nde ko Bassirou Diomaye Faye kay waɗi engagé won tan ƴetti pellital ngam wadde ko ɓuri ko Macky Sall wanno ɗum koko yowiti e jokkodiral hakkude leydi Sénégal kam e leydi Gambie. Jayde Le Regard Quotidien kañum waɗi e gardinde natal muɗum ko Mimi Touré. Ɓe mbi tan nde ko Mimi Touré kay yaltini ceginiji muɗum wi kala mo ganduɗa kañum kay nena takkamo tawa alda e preuve mo o naw ɗum e lawol. Ɗum woni ko tawate e nder nden ɗon jayde Le Regard. Goɗɗum ko tawate e jayde nde koko yowiti e mention de censure wonande kay laamu
laamu ngu Ousmane Sonko ɓe mbitande ko Abdou Mbow kañum kay waɗi recadré o mo ganduɗa kañum woni porte parole mo gouvernement o. jayinde L'As quotidien kañum arti tan ko e jillu ngu hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye waɗi toon to Gambie ko wona ɗum ko ɓe garti e on ɗon ziare général bannoɗo hanki toon to Tivaouane. jayinde Le Rewmi quotidien kañum arti tan ko e konnguli ɗi ganduɗa kay o halif général des Tidiane suuti ɗum hanki toon to Tivaouane o arti e chômage woni tan ñaggakkere golle wonande kay sukaɓeɓe kam e ɗiɗon violence uji teskaɗi ko wona ɗum ko o arti e ɗen ɗon ceerle ɗum foof ine tawe e nder nden ɗon jayinde Rewmi quotidien ɗe ganduɗa ko jayinde kañum rutti ko toon to Tivaouane arti en ɗin ɗon konnguli ɗi ganduɗa kay halif général des Tidiane woni Serigne Babacar Sy Mansour suuti ɗum hanki e on ɗon ziare général juɓɓiɗo toon to Tivaouane. jayinde gendire nde Le Soleil kañum arti tan ko e gunɗon jillu ngu ganduɗa hoorejo leydi ndi waɗi ɗum toon to Gambie ɓe metanon ko jokkodiral hakkude leydi Sénégal e leydi Gambie ɓe mbita nde ko lamɓe ɗiɗo ɓe kañum kay nene ganniyi ɓeydude e jokkodiral hakkude ɗen ɗon leyɗele ɗiɗi. jayinde Stade quotidien jayinde coftal ɓalli nde nokku ɗo guddeten jayndeji meɗen nden ɗon jayinde noon arti tan ko e natal Idrissa Gana Gueye mo ganduɗa ko kam ɓe mbita nde ko retour gagnant wonande kay omo ganduɗa kañum woni Idrissa Gana Gueye goɗɗum ko ina tawe e nder nden ɗon jayinde ko classico bannoɗo hakkude Real Madrid kam e FC Barcelone ɓe mbita nde ko Real ko kañum kay gagni woni tan foodi e ngal ɗon potital woni on ɗon classico. musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe ndaroɓe ayamoɗon Pindi TV ene wayno ko ɗum ɗo wonno ko kemnoɗen rubinade yoga e ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal. en jetti en jarni dendagal yeɓiyankoɓe Pindi TV guila e commentaire uji ɗi ha e partage uji ɗi onon foof on jettama on jarnama on mbiyama jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV yo Allah hokku en ñallude e dow jaam.